Assalamu alaikum wa rahmatullah. On calminama, on juurama, on ñaagama duwaw, on ñaagama yaafuya, on neldama duwaw, on jaafama to bange men ga. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaaɓe Afrique. E dendangal pelle men WhatsApp haatodande men jogori haaɗoyde. On ñaaganama Allah moƴƴere. On ñaagama kadi nde ñaagontuɗon en Allah moƴƴere. Yo Allah waɗan en moƴƴere aduna e laahara enen e dendangal bandiraaɓe juulɓe fof. Sikkela en heɗan en to kaɓirde to miñi meɗen sehil men denɗi men Saydu Abouba. Yo Allah yomma moƴƴere. To bange hello YouTube on waɗa gueɗe pattam lami toon. Kala yewtere wattede e Weltaare ɓiɓɓe fulɓe omo nanna ɗum to YouTube. So tawi a yiiɗi heɗade ɗum, sa waɗi Weltaare TV ma heɗo jewteɗe fof ne mbaɗi toon inchallah. So hoore belal welede Allah. So saaha heedi haqqillaji men ene keeɗa ko mbiyeten jolngo miijoji walla mbiyen toɓɓere ngaanuuma. Moni kala noon ko dimo e miijo muɗum toɓɓere men ngaanuuma hannde koni sifori ko suka gorko gooto cuɓima wasde haalde ɗo jeeyaɗo wuro ngo e leydi ndi e diwan o koye reedu Fouta kamo jeeya. E ɓi kaw makko yum makko e baamum on ɗon jiidi yumma e baaba kanko suka gorko wii suka debbo o ƴami ɗum kaaldi ɓe kawri ɓe jindiri suka debbo wi ne yiɗi ɓe ƴamdiri ala fof noon ko waɗanta suka debbo omo waɗana suka debbo ko ngannduɗa kala ko sukli omo waɗana ɗum ko ñaagiimo e ko ñaagakimo fof omo waɗana ɗum. Ɓe ngoori noon suka gorko o baabiraɗo ko ɗanninoɗo ba suka debbo o jaafonone fuujoore e baamum ko ɗanninoɗo Allah artiri ɗum kanko suka gorko o yaɓɓi koyne makko ari o haalani baabiraɗo o o yiɓi e o noon min kaaldi min kawri mboɗo ƴami ɗum jinnomi noon ko ɓaade a ari jinnomi ko humande. Baabiraɗo wii basi ala hen amin addama mi namɗo o. Baabiraɗo noddi suka debbo o namdi ɗum suka debbo o wi mi yiɗiramo dewgal mboɗo yiɗimo ko yamami kono wona dewgal jiɗiri mum o wi min noon o wi kam kono kaaldi on kawri osi min kaaldi noon emi yalti hen jiiɗamo hannde dewgal mi yiɗiramo hannde janngo dewgal mboɗo yiɗimo noon ha mami par ce que wadde en ɗam ɓi gorgolam kono dewgal noon kam mi yiɗiramo ɗum haala muɗum. Baabiraɗo noddi suka gorko o baaɗum o ha jooɗi o wi an noon kaariyel wi ene yinma ha mayi kono wona dewgal yiɗirma o wi min de wona noon o wi noon oyi so tawi o winoma noon o yalti hen owi baasi ala suka gorko o wi baasi ala kanko baamum suka debbo o noon omo jogui mawni ko mo jiidi yumma e baaba ene jogui ɓiyum debbo jontuɗo o wi baaɗi ko kaariyel ɓi mawnamo ɓi mawni ko o wi wona aɗa yiiɗi kaariyel oyi min kay mi wawa anji hay goto mboɗo yiiɗi ɗum no feewi oyi so tawi aɗa yiɗi on mi namdimo on wi ne yiɗi mi huma hakkude moɗon ɓaɗa oga kam wi ko yiiɗa min mbiyata eɗen porsa eɗen bonna jawdi meɗen. So gorko wi min kay ko resde tan jinmi debbo desede tan jinmi cikkannomi tan ko kanko omo yiɗi min kaaldino cikkannomi ko noon fote makko e ala fof noon komi waɗananimo kono baasi ala ko banam debbo tan somi waɗanimo somi resimo mboɗo foti waɗandemo somi resanimo kadi mboɗo foti waɗandemo ha handene kadi widemo o yiɗira kam dewgal nde hatta kam waɗandemo so mboɗo jogui tan mi waɗanamo so darti kam mum tan mi waɗanamo eyi to yeyatno arto fof baabiraɗo tokoso o yeehi o haalani ɓi mawni ko debbo o wi aɗa yiɗi kaariyel dewgal on wi min kay komi deserede tan so tawi won dokkiri kam tan mi jaɓat o haalani noon mawni ko gorko o on wi baasi ala en soɓe jindiri kadi aɗa wawi humde ko an jeeyi foof saabu so tawi o dartanoma mbiyanmi ko an woni baaba tokoso ko an ummata no mbaɗɗa hen foof min mboɗo caggal moɗo to yahano arta foof tan kanko suka gorko o humdana e kaw makko mawɗo o ɓiyum humdana e muɗum e heddi noon haaloɓeɓe ne kaala no gandirɗen ni e ɓaade kay o dartino kaari o fotano fatude kaari ko ɗo haalani nde woni
mbate so tawi a ndaarti ɓi kawma o wi yiɗirama dewgal e mbate hay sinno ko minim mo jiidi yumma e baaba en ɗon so tawi on ne yiɗi mbate aɗa wawi humdunede on walla wawa mbate aɗa foti humtande on walla wawa humtande on kono no fuutankoɓen jogi konngol so tawi kaari ndaarti kaari heɓani tan hankkadi ni e ndun suudu fof wayata kono hankkadi ni woppi ndun suudu ni walla resi meeɗi resde ɗo ɗo tan ɗi ceerti hankkadi ne wawa restude ɗon goɗɗo bandiraɓe sehla musidɓe tedduɓe ko ɗo haala ka woni mbate oɗo babiraɓe tokoso no waɗi ni mbate ko noon foti wadde mbate no waɗiri ni ene feewi walla feewani o ko baaɗi ko darti ɓi ko ɓi ko wi yiɗa o hokki ɗum ɓi mawniko mbate mawniraɗo one no waɗiri ni ene feewi walla feewani mbate suka ƴamaɗo o ko ɓi bammakko tokoso dartanoma oɗo ƴamowo o yinomo yi on ɗon fayane makko fay koye oya ha oya fetti ɗum nde fuɗɗi artude makko mbate kankone no jaɓiri ni mbate ene feewi walla feewani si ene jaabe ko onon jaaboto joni kam no wayanno fof ɓe kumdanama e ko ɗo haalande nde woni so tawi neɗɗo darti neɗɗo suka debbo a darti ɗum wi yiɗa ene joguini miñum mo jiidi yumma e baba walla ene jogui ɓi bamum mbate so tawi a faate on ɗon ene foti jabde walla fotani jabde saabu a wirtinoma ɗum ɗon ɓennuɗa joni a ruttitima e muɗum no fuutankoɓe kewi ni e bandiraɓe sehla musidɓe tedduɓe so tawi wonko weñi e haala he wona ɗum wonno saago men so tawi wonko feewi hen koto allah to allah ko pewɗo pewnowo yo hollu en lawol peewal o rewna en hen o ko musidɗo moon Ibrahiima Saydu Kan ɗaccionake jaafoɗon on jarama yo jaam Allah jogomi jogo on jogo dendagal bandiraɓe julɓe foof Thank you.